Assalamu alaikum bandirabe wawbe heda demi kala nyalawma dimas de waktuji didi di pawani hay batte min calmini on kadi min garti yewtide mon on wonbe dudde baba adam onon wonbe dudde baba adam min gari yewtide mon do e deses minen denan nanno on gol wole mon wala gon wone mon so ki mamutu hubbi gable pobbi yeso tiagal nangi gore dabbe de jiida ciirul sati mama be chondi irkeji bitti becce dimangu bitti bandum debbo hubbi worbe ngare keerul ngesa worbe do ciurki woni cierno do darinobe fonon cier dimangu ne kani jazare lumbude taw dum do wonno Oliarbe yewtidde modon odo Dimas Farba Sally mom gandudon kajum do wanto on no gonirno don Gasidi nanoton di non mabo mon mo gandudon biyetedo Hadi Musamba Sule Ahmed Bokar Ali Gourmel Songa jaar gaji semun kanko do wonto on gasidi o mo wonde cugalel gel kewbe wiide laba juude cierno potte boom gawlo wuro almaami abdul hande non holmo njoddodi den do hande e wiite meden e deses mo mondo o hatu jine halamun mabo ngana gandado jeado to wiete dendori kono ko nyenyo aduno bietedo demba me sile amanalla warsu bulal wala demba me gisi dum woni kollidi kodi bayli bayli worbe kadi no montiranno e dimadi dum woni be nangi tufnde jaru men jewtide debba me gise amanna la warsu bulal mabu jidado min calmini wonbe dunde baba adama nyorotobe e dadotobe ina kabaye mana tampere tawetebe dido laddeji e tawetebe dedo gure min ngari yewtidde modon kadi nyaagaade mbela ko min kaalata ko ina wela e noppi mum hohobe diine hohobe aada joni non odon ekibi yela nyaantoriibe gorko jaawando Ibrahima nyangaade ende do jonde demba me sile yama nalla warsugo bulal farbe ngenaar hamin nam no ma gede didi gedal premier ngal ko gorko jaawando mo tijane amadou alfa cierno saydou ousmane moutar samba ali moutar samba demba aljuma tan adama eliman sire dembe samba ali moutar to halwar gorko jawando mo nodduno o mo namno dum alfa hatmi o mo namno dum balobo balobo bokar o mo namno dum histoire masina tawa wana ndaka histoire masina tan won ko haaju makko somori en
so yi won ko di dum ma andu de wan non ko yidi soudade sasel ko bondo be gaccata jamba me silei no me no dum lelorino jaara ma farma salli tijani amadu non jamba me silei amanalla yo yimbe be pam holi tijani amadu Alpha Ahmed Saykou Umar njidi yu may bam gonga Alpha Ahmed jibini mo kanko woni tidjade tidjade horim dum non demba me silay min namni mamano dum lelol mam jaarama farba ngenar assalamu alaykum modon bandiraga assalamu alayna rahmatullahi wa barakatuh kissallahu wala hakku tijani amadu saydi alfa hasim amadu sam ko tiagal cheikh umar wonno de cheikh umar yalti aduna tijani yeyto alfa cherno alhasan to jama alwali o baba alhasan o inam o mudidi habde masina mudidi njurno na dami oy tijana moy namu yad lam boto villere tijana adi boto villere ngurba o windi talki tati o wadde dande boto he oy konuji machina nana fatoma alfa balo bo bokar konumu ne dari ahmad abdul salam konumu ne dari saydu cheikh siddiqui konumu ne dari allah yam bokar salam modi konumu dari Buri ham sala modi kunu mun dari Zaidul Abidin en ummi kunta en ari kanyum nen jogi koygal kunu ne dari mi goni kunu ji je mana koydo kunu jeegom darapo ji jeegom oy kuccita e mabbe tellina bata ba kunu fo mo badiri nadde ngatada habde on kuna folan machine gise gomber ngar bulbul taltal dimar ngar boni dimar gar boni sagara sagar no todo galladi bandu men satu ndara nobe tadi di ngari ko puccin madi puccir keli jorgal bu keccal hakkunde maji jawdi caggal maji teddugal yasa maji ko laamu dobe mbiya ahmad abdullahi suwadu mu abdullahi suwadu bu abdullahi suwadu dacci abdullahi suwadu sire karimu njar oy kalama allah tan kam ngurnandu de muhammad bun abdullahi bun abdul muttalib sallallahu alaihi wasallam dembi muhammad abdullahi suwadu ko nandu day annabi o yo yete ko muhammad mbiete ko muhammad baama ko yete ko abdullahi baama yete ko abdullahi yumma ko yete ko aminata nenam yete ko aminata muhammad yeyi hijjoro ko nyande altine min noti mi dina abdullahi ko nyande altine muhammad dacci ko biddo debbo goto adin we fatima bint rasulullah min no biddo goto jogi min we ummu ummo dañi modibu modibu dañ sidi modibu sidi malla sidani ngaru e wonan jamanu kanko tijjana amadu saydo haddi mana dimangu makko kunu o waddi be ngari abi kuccire bawol fatome o telli mboto villere ba adi nade kunu amadu abdul salam lebbi jeego mo dattaaki wuddere disinde o fembaani sayande o bortani pade de on ko dum firti am habay machina machina fecci ma pecce tati nde feccere feri yalti leydi ndi be mbayimo be mayi alfa balo bo bokra feri fay funange ari hatu yete sakanya o jippi ma lamdo kefere wi amiru sakanya on wi mo balo bo bokra bismillah ma hawana mana bismaji nay bismillah ma hafu jida ay ladde ko gasa bismillah hafu jida damar gallam ko gasa bismillah ko jida e der galla me ko gasa bismillah mi wade mana min hore me may o riwani ko dum ballo bu wi mo ne heddi bisma goto yol dum o yodani hakku ne do ko dum kirsa nyamata defa nyamata ka kefer mi ko mi julu jinmi kokka wuro cagal wuro ma do mi bisma don o ko ne julbe jidi labal mi jabi ballo bu mo hokkima gadu wuro am do hotdon ballo bo heddine tena yimbe ene nodda mana hefrebe nani ko tubu ko mbiyat hande politique aha
odo ko futanke ari ko yande amen so gayni koy mon fay hay son tuubani ngare jabbe tan sek amen sile yab do tijani amadou seydou hoti mana banjagara hagil makko ne singe ballo boto woni ada andi sa barmini mbarodi a yittidu men lende mum yehi ko adi futan ko ben gaddi mbarodi di dogani ha mandi ballo boko mbarodi dogata on noddi jawando goten wi'a mani jawando o ari o wi jinmi ko kala nami laamu sheku amadou wano dubi nogasi jetati laamidi kala nami laamu sheku amadou dubi jetati laamidi kalna mi lamu amadou mo amadou dubi jeena ilamidi mankudi lewru ne cheikh oumar chamé mon bido non dañi kodo mettudo hono di lamuji mbano mani jawando wimo ci jani amadou seydo wi namu wi wana min way hala dem dum mi anda tarik yewata ko jawande wi alfa hasimi amadou sambane ja kir samba o fenata hulata wulata on way halan dem na lamu di mbano do tijani amr seydou wadi talkuru mana wullare enen biya hande convocation talkuru ndu yetti mana kirsamba alfa hasimi wa amadou samba hokka talkuru ndu o sowto jangi mu joggi minni kon we ousmane wi mo tete ko du talkuru woni o ko tijani amr seydou wullin yo mer ni noto dum ne joggi am haaju o wi a tijani non kori jam rew rewmi ci jannati leydi fecci machine pecc tecc be mayi be pri njalti leydi ndi be mayi mom enen en njalta leydi en mayi mom hol ko nodditma so tawi o yidi ko wardema heewi ko bingu ban mana baba tuuma ngangu ha hakilantebe mbi bimmo yummo bingu yummo bongu buri bingu baba belngu kono wonata men do hande so tijjani wari ma warata o yala yodani non o wi minira do Ousmane wona non yodiri heewi ko neddo yalti galle mum biyum walla minum lomtidu daccu mi noto tijjani amadou seydou so tawi o yidi ko wardemi so wari kam nyando wari mi de so benni a farnoto dum so neddo jodi may der batu wi hande baba mayno walla mamam de mayno de jow mayre de hersani so mi maya hersara al jawando wi no minira do wi mo no jar min nanani do tembe hambe gese mbida ko minira do wi minirado ko be kambe jidi baba be jida yumma ndew hebe talkur ndu wima dede ko jam tijjani rew rewme tijjani nulini min mana nati leydi ndi machine fecci ma peccata be do mayi be mana mbayima be njalti ma leydi ndi on nodduma jono yidi ko mana ko wardema heewi ko bingu baba tuuma ngangu ha hakilante mbi bingu yumma bonngu buri bingu baba belngu kono wana hakkune men so tijjani nodduma ken warma njada so wari mo warata o yalla ona dum jinmi ko bido ala mawnira mawnira do alfa hasimi wa amadou samba o yi jinmi ko keddoda do heewi neddo yalti galle mum minum wala bi mum lumti mi yami noto tijjani amadou seydou tawi o yidi ko warde so wari kama farno so nyalaw ma mayno so neddo jodi may der yimbe bi nyalaw ma nangam baba mayno wala mama mayno mana ina tawade hersaji sa yede kaltande ko tijjani amadou alfa hasimi on alfa balo ben manno be kersane aduna bu bardo gala kunta gala anta gala amina gala nyamani gacci gala cakal nyakal nyakiti gala sudu ardo gala hoda namalo dum firti demba hamme silei ndeka wiyede mama habama dedo wolde warama a farnoto a hanani haddi dum halede ala bari o dogani o yeyani ndibagu makko o dari may ndibagu makko hawo warama ha sa haltani ko neddo wanno ko sa haltani ko neddo wadano a haltata ko neddo wadi ko alay sago kala ko neddo wadi to foli o kala to fola o kala dum woni a yaltini daraja makko way ko non jogoda jawdi a wona modja ubbi leñol ma so tawi ko modjol wonno e onon jamanu kanko tijjani amadou seydou mo nulini alfa hasimi amadou sam alfa hasimi hibli habbindima ngo mudum ummi kirsamba noti banjagara ko anda wuro ngo no feewi o naati wuro ngo batu tijjani no jodi tiam der tia mana saldu
calki bu temdere sandu sandu fo jom deftere barto en sari Allah joodim sadanaato bato hunu ma watta goro watta simme watta cocorgal hore ma watta kumuna ayamirta kala ayamirtu mo da ayamirtu jonda bato natirtaki fetel natirtaki gawal do alfa hasmi amadu sammane ara hawnaati banje garbo namni galati jani amadu said wari aw fegnani bato tijani amadu o batti be sanno o sokki dimangu ha tonno dum mem berberal dimangu nangi taltal li o nangi de garbu su yeso o solti koygal makko nanal gal o haccito do puccito gal yambe leedo solti nyaamal gal dare leed o liggiti gawal gal o yolbin taltal dimangu fucci hore nyiti den kaba jammer laba gal do woni kanko dani gorko jeltudo e der batu he nangani mo cyanol dimangul ko faye bato o fani tijjamana batti jana amado haware nyiide bato ko wetede ko bedo to wettado o borti pade makko de bato wo waadu o salmini salminango rabbo assalamu alaikum wa hadi don bimbi alaikum salam o bammi geedi gite makko werle bato ye hagilantebe ngandi jojjinde bato ko woni yimbe darata wandi ko tijjana amado furti jeede bato ni joddi rakku bato o jumpi yimbe be abe ceekire koyde manda be dir abe baffa be goppana mo lawol haw yitto jime tijjani o ko tijjani amadou seydi o ko min o jolni jungo jif makko yaltin talkul tijjani wullino mo ko totti dum tijjani sawti talkul ndu dari mo hoynim bi ma non alfa hasmi wa amadou sam o ko min o bismillah futanke goto ne der kono amadou sidi njore o dari mana alfa hasmi sam o ye alfa ye mana haji dani mo de yejimo o ko kunet mata anda jodida do koy lamdo bi lam anda ko alman bi alman anda ko gando bi gando hokunedi kanko alfa hasmi amadou sam o ndari amadou sidi njore o wi futanke o wi nam o wi neddo hokkade nedi ko kum keccudo dum o tijjani wonno bon heccidum gede tati ne heccim gede tati o keccuda tijjani o min heccim dudu o ko keccuda tijjani o ni dina jotta alhamdulillah mo tawa tijjani tawa o ko keccuda tijjani o min burimo ganda min nanani demba be sita farba genar nde o wiimo yo hokku nedi biida ko amadou sidi njore wiimo he hokku nedi njoddida do koy alman bi alman njodda koy gando bi gando kaldata do koy lamdo bi lam o wi futan ko ina o yi neddo hokkata nedi ko keccudo dum o yi modi hecciti tijjani gede tati tijjani hecci mo gede tati o keccuda tijjani o yi min buri mo dubi to wonno modi hecci mo dubi modi hecci mo gandal ndi dina jotta alhamdulillah mo tawa kanko tawa modi hecci mo de gede o ko tijjani hecci ma o tijjani ne hecci mi woni lamdo mi wona lam tijjani ko bi gando mo wona bi gando tijjani ko alman bi alman wona bi alman wona alman tijjani yim bismillah alfa hasmi wa amadou samba noddir mami ko namnaade ma laamu sheikou amadou duubi nogas e jeetati di holno waano e laamu amadou sheikou amadou duubi jeetati di holno waano o hol laamu mana amadou mo amadou di duubi nogas e duubi sappo duubi jeenay mankudi lewru holno waano won ko tijjaane ndartata e halde yewade holto alfa balo bo bokara woni ene wayno e or sa neddo wawa halde hakkune machine di do laamuji firgita ke balo bo bokara kadi o yidi namnade ko ballo ñet non di kal haldi fulbe non abou so mana abou diallo o wadi telephone ngaji yom umu nendor mi ram noto dum to wiete face gunas president comité rural kuman ko fanto ko lo diallo ñar umro el samba donde sogi donde nyaamani gacce donde fulu felere ciurgo hollen tel jajj birde pullo mo dogal nyalla wi riwan nyaagoto do hoda nama do o yisu pullo wi pullo bandum na wono ram hewraata e wono jaman kanko tijjani amadou seydou o yiko dum nam na sama alfa hasmi wa amadou samba wi mo tijjani o yi nam o kalam dami ko gando fota halan dum nem wi dem halanam ganyama yemi limantane ganyama adam tibay wadde ko mi baawa wadde ko ferda ko e femba ko fogo Allah mi dum nanani ko ferda ko e ko femba ko ko umata fuuta ko e ko tumna e leydi ko fu tijjani laami ko woni ko femba ko femba woni tumnaabe
ko ferda e ko femba oy foko allah mi dum ada way wadde mi komi wa wadde ma sami yom mantane ganyama yom hala laamu sheikh ahmad e laamu ahmad sheikh ahmad e laamu ahmad juma ahmad dañe ko mettuma badam ko wa wadde oy ala wana dum no dirma de gona añ bam allah taggi gede tati taganta ko tagore basale ñewi musiba ko neddo rabbi di balde fo e baden goto ko celluda fo meedan ñawde ko ganduda fo meedan wasde ko ndenida fo meedan hebde musiba sa toñan e toñe ko musiba allah ri hakuna amel tan njinmi kala nan kono wona e won be gona añ kam njinmi ko min kalisida do alfa hasmi wa amad fuddi halde sedo firgite ballo o tabarikalla ballo bo tawete joni o hakunde umbure sakanya tawi ko dum yinno addu yinno andude oy so ala umbor sira mo sakanya oy holno battami ha ballo bara tawami do joni o ya tijana amad oy nam oy sallawi barode e der leldemu on kabi a barmini dum nati der ladde ala ko puntirda dum so wana tan ka nenon dum gilo kecce ko mawninirda dum ko pudda dum ballo bo mana ko lawi do baba hebede o yala danyo ko kala man kala nam neddo ni yidi ko tawi so neddo salima ko tawi telat say mbiya ballo bo yo arta min kaltida hare de wana min e makko gaddino o shaykh umar amdu mamad gaddino kanyum e fo njalti aduna allah yamira ne juldo juldo yo kaba ambarndira wallahi tekkundira ambarndi amaay yo ar ka min kaltida ko fodi jeyde leedi ko jey ko fodi ko jeyde ko mi jeya mbiya mo mi senni allah so ari min kaltidi min gayni hakkunde tumbute jenne daari sitte min e sengi laamu shaykh amadu hanno mi hokki mo jiimay dum min mi jiimay futankobe neddo ni yidi ko tawi sa halni mo lam ko lamu ron yamu yidi lam mbiya mo aramin kaltirta alfa hasmi wa amadu sabbi wi jabi tijana amadu hokki mo labale mana jeegom yante labangal makko woni labale jeedi be mbaddi hokki gorko jawan do yo yaade be be pay mana sakanya be noti alfa balla bobo dima dina cheikh ci barne benni allah sara suwa yon habi coyni ba lob cagaltu manato wuro mum do ene jodi lesle den satano almudi mum alfa ba lob manaka kanko alfa hasmi amadu samba o yi ba lob nena kono sen jettori mo ni aussi kata ko jam fi do njawne puccidi ado gando ko adinde yimbe kabbata kabede so pucci ngari wuro ene njaawa di gaddi ko kabaru gaddani bone gaddude bone di ngarar kenen jaara ses yar do mbere konno buubu konno buubu konno modi buubu sira jante sira janale ngar noddi pucci noddi nay barabinne bede ede tongo ma dibbo gubboji dinna gawoji kure medir karen bonna bogit kede mudin jommani jimina funnange mawno kel goji lupiti dom domal naki inare becc nande tingo taballi sewi lasi wombi asale pucci di goroji wodi ballande koyil wande nofon jebel lasil jire mafrorde fuddinde jojje gila pucci ndodi teddugal abada tellinane aduna jaru noddi nay ikine kacce gallaari joddi gala jambe lew laddi gala padi ndarni laabi kelooji pawli guddino ndiyam nyaayoji liyeji bonnoji gese rewbe resobe rewbe bandumen torla abira ko nagge tortoda njara ko nagge jeya kolta ko nagge jeya desa ko nagge teya kokka ko nagge di gese didi gallaadi di noppi didi kini didi bokol gotol koyde nay kolse jeetati nay ay so nay pullo jofi farba gawdo so rebbe leli may leli ko ufnoto ko wiata wat jam hamin bay so bujiri leli may leli ko ufnoto ko wiata jamme bone fo amin bay wat tan so pullu huli reedu harani kedda bida nag gesu leli ban wiata noddi usman baba be non on wete kumen ngenar tumbil ma jembe do mimi so nay pullo jofi so rebbe leli may leli ko ufnoto ko wiata wat jam hamin bay dum ko nag ge wiata rebbe ge rebbe ge so bujir di leli may leli ko fuso ko yat jamme bone fo amin bay wattan dum woni so pullu re re do arani kedda ngaru mbum do woni kanko mana alfa hasmi samba won jawne pucci be ngone jawdul pucci ballo bo yimbe mun ni wonobe habe pikkoy de leydi ballo bo heftini mo be calmondiri be mabbondiri dimadi kabbita manna pende kokka nyamde be mettana be kokka ndiyam be njari be nyedana be loti nangi muti ko duuji dagi ndog yam ko ne mabbe be mbarana be njuli fotoro be njuli geje be kirti be ngayni alfa ballo be bismi alfa hasmi wa amadu samba
be nati kambe dido o yi bismillah o yi ko tidjane amadou seydou nulli mema on ne ko alpha kambe tan fo ko be alpha en alpha tidjane alpha balo alpha as hasimi wa amadou o yi kanko nulli mo wi ma ya ar kaltido allah yamirani yo juldo juldo kap ha maya hakkunde seydou mari abou amadou mamadou kanyume ngaduno walde ne jalti aduna yar kalti don tumbute jenne daari sitigi men senge ko cheikhou amadou jeyno ko saari on kalti di o hukuma gedal ma alpha hasim ana alpha balo bo bokhar dejja bo wi mo alpha hasim wa amadou sambo yi nan o yi onon njaawan be pewje nan non mbele no banmi galle seydou marni eno seydou mar wadi galle babam ni banmi galle seydou marni so tidjane amadou hebi kam wara tamne wallo fota ye ko biida yi o yi nam de ma tidjane amadou sa ari hol ko nam notama o yo nam to manana seydou mar yaltiri aduna sa hali o wara sa hala no wara o yi sayi bi amu baba arde do alpha hasim wa amadou samba be lili ha wet o dima di kabbe dima di kabbe men garte o yi balla boy nam o yi tidjane amadou yi nam o yi balla boy baba arde do fusan ko be mbadi bato be ngare tidjane amadou seydou ala bawde adda dem alpha balla bo sona umrul samba donde o yi no bada min bi no dabbat kulli jardi njodo koda umar nata kide o yalta bare jagal so yalti ko wi ko wada do fenata ba jamre be no de gunde hay goto yalta bare jagal umar ndartete be no di jamre be gundi dumen do mbiata mo fewjana bonde dañi malane e joni de o arti addani balom kongol jawando o wawani balom o halani dum tidjane amadou seydou gol alpha balom wi dañani ar wi arata nden non fouta rendi halde makko be kala tidjane amadou seydou be bi nodda kunuma o batko umru wel goto wawi addu dem jamre be gunte so batu o jodima hoto be njaltu bare jagal ko umar ndartete jon non dem ba me gisi umro wel noddama holno noddira do woni mana tidjane amadou seydou wi yo jayni yo yo patu jodo be jogi adi gile jamanu seydou umar so be ballondiri koy gal kon bobal fitere nagar gori njo ina jaar gongol habbe wamba be ko jeddudo mawdo wamba be ko bajali ngana buri wawde wadde so kolli di kodi bajali wi do noddi welnde hamalade welnde hamalade sa mamadou jalal alpha umar cierno bayla lam tor hamme sebe detti botul sawaf il mari ndia wardo ali jereb bu mamad bu cierno jibe cierno bokara suleyman takko daoud samba takko daoud jatur kulibali alpha idris nyalama kale chapanay go silama kunti de tepere o yo wondiri mangala sino ko sasa wata wandi ya bajali yejo fulbe be o hala o wi mayde den yes mbi am gatti ne tiagal dañe beltide heure de fenn jeli kumba nokko goro seydou mar de mbi wol shababa nokki goro seydou mar we nyalama nangam mi wadi nangam jangum ma man nangam ko hali ko ummata so dum yonti o wada be jeyni bobal kono wodi bobal ngal fitta nakar gol njodina jaar gol tidjane amadou seydou ngul habba worbe julbe labbe koy wuybe becce sellumi lahal berne yarlitibe fi sabilillah jawdi men pital men kokki jiyadi allah be garbi kawri bobal batula musu di fo wi subhanallah alhamdulillah allahu akbar no di madan muntuga amadou muntuga cheikh omar afu so yodi o taw so aldi o taw so jamdi o taw so moddi o taw no di boubacar giro to sinchu joyedo commerce export import ki dire farba sallim wi ma to wote bi fon way jogde kono godorom burani dum mo ñeñe bi fon way ñaagade kono bi mojju buri albarka fulagu e wadon jaman kanko tidjane amadou seydou do woni mana be jodi umro samba donde ari no jogi fetel mu kolli di kodi ha jammo jengi hono manato haadi e cierno piata njarulo njaru nangu umro samba donde san o fiern mak tok ma bu sud parti jimi mu wi mu sunjat kayta ko lamna man den kayta yetta mbagum no fiern no daru daru bonne ma jori yile gonga yetti yo senat jinne mawdo wana pijji de sukar
de mbimo pullo so o yimata ba ko tijjana amadou seydi ko jidda o wi modnata gaddo alpha ba no bokkar o ko min so arando ma waddi o rada mo habbi walla ba sa fele taw ko may min nanani o wi o tijjana amadou seydi hol ko jidda o jinmi ko gaddo ba no bokkar o ko min so arani mo waddi mo wara mo habbi walla ba sa fele taw ko walla taw ko may so arani mo waddi wara da mo waddi habbi walla kanko taw ma yo wasa fele wasa fele joko ma sek tijjana amar seydu mana wimi hokkima temeter labgal dimago doftuma o balliti fetal wadi fend todo wimi hayti de bimo ko woni o mi yaday dima temeter ko de mali fo minen baddi min goto ya tijjana wi hokkimu temeter dimago jon non o yo hayti o hayti hol sabab o kanko gotam way addu njane makko o dagnana dimadi nogas o waddi be mbada dewa nyalla hire hirnda habe pandi sakanya o soyni ballo bod gurel mumto tisu barna benni allah sara yonani o yimbe makko be o yewoni ballo mo satuna al mudde makko sen jetturi mani joni o sikkar kom jamfidum min kam mana fal roynare inne allah dem gode innude allah be pandi mbi allah akbar mo ne ballo bo yimbe mum ne niwno umar habe jetti ballo bo heptini mo heptini ballo be calmundiri be mabundiri ku pucci mabbe bisma madana tande kokka nyamde be betana be kokka ndiyam be jari nangi muti ballo bo warini be njuli futuro be njuli geje ballo bo no di umar o bismillah umar wi mataba o umar mana bismillah umar wi mo ko tijjana amar seydi wadi boto der banja gara wi ne darta gaddo yo ma jaltumi bare jagal bi mi ko mi wi non sa ya hanade da waddi a ya da habbi walla ma sa fele taw ko may mi da badde dum arno to tijjana o hal tan dum ballo ha ko hal no banja gara to ballo bu umar o namo jalla pula ko yaltim o pula ko yaltani ma bada o pula de ha ngi tanok anona ha ngam o ko angidim oy tijjana amadu ni andi min ko mi kabdi dum an ka kabdi dum o wala ma de leydi en ndido den nguri sa reni ni hinbe dido bi awido men yo kam austorte bari ko anbe ma walla be dotte oy so anbe ma dido kabi abbe austorte mana abbe avel torte mana abbe dotte ko da austorta ke oy tijjana darata ko enen dido kabe so mi warima kam ko an gota mana min gota mi andata moy leydi sa wari kam an gota andata moy leydi oy konno mi haale der banya garam bi mi sumi yeyi mana sumi abdani ma sa arana da waddi arada habbi wala ma sa fele taw ko mbari sumi hoto wet ko mi huli o yala o yata ma non o yow yata o yow yata oy so wi kam non o wi mbiya man kebdan cado hulen ko mine makko kebdi tin kulondiri oy to kebdi don o nyana konnay bora ni usman sheikh amadou fiya yani mi riwi bal mana mi riwi tijani amadou ha mana en di mangam datri koy didi cagal mbi mbodo waram o nyaagri mi sabi allah tan waram anan kebdan do mbi amon o wi a hebani dado kulabi eh hebi to min kebdi do eh en kebdan do min en kebdan do holdo be kebdi o nyade konna e borande usman sheikh amadou fiya yani o yo riwi di mangu tijani amadou seyd ha datri koy didi cagal haaji gawal yo wardo tijani nyaagri mi sabi allah tan waram o yen kebdan do sakulabi umroyel yalti be leli ha weti o yeedi ko dum makko o yo woni alfa balo bo bokra be tawi wawa habde makko yewé sa don bay habde makko be mbi umar wana dum adu nomi an yalti no bar jagal min doftuma cierno kay sipirta gaddu do hare maya mbida cierno cierno sipirta ki gaddu do hare wa maya ha ko won tijjana amadou seydou mana ene banja gara umroyel waddi saha fo battondirbe no furu fo nyohamo ana yalti bara jagal yen kaboy en ngari ha do tan biya tijjana alfa ballo bunini ana tawi awa habde mu yumin kabe ballo be njetti banja gara goto fo faati galle mu wabbi to pucci mu ko wayno mana sal salbe be sada bedalen yaago kunude be pay tijjana amadou seydou mbaba fawjina umar walla umar wawa fawjanma o yaltino bare jagal tan mana enako hamo mana dum noy ma tamo halti do e ballo be njodi badda tati umar asirani kongol
tijane nule Umar Umar ummi gallem ene wadi tubum walde wutte walde ene welni fetel Allah di kure chonde jungo nyam fetel lo wado kapsina do wudde disay wala makko fune hore makko haw yetti batu tijane amadu wana kodo bato wandi kam wandi bato wana tirtaki do natirtake botcho bot abada e fedel e Allah do chondi e chomti are dum natirtake bar tijane la kono Umar natirin natirin ey wari ha nyije bato selmin selmina ngo rab dembi malikum salamu jumpi mbaw yetti yes tijane halende fedel foti wadde akuna mabbe o dicci kopido jotte teppe makko seddu ndu huccite tijane dungo ngo enay rawande ngelo bani dari ndew ari ndew jotte koyde he teppe mo dicci koppo jotte teppe fetelo huccite tijane fetelo serndu huccite tijane lombi akun mabbe jungo makko nay rawane fetele ngelo bani dari fetelo lowane kapsina ha dum woni o mo pari tijane wi mo Umar bismillah o mata ba o yarti o merti o yi ayi alfa balo bo bohra o yimo oyi adani mo mi tayo wawar oyi andavi no so arane mo wadi arama habbi wala ba sa felet taw ka maaji ayimo o arane mo wadi arane mo habbi ana maaya na arti oyi mi tayi tan wawa arti oyi an kay hulmo o yala ci janur yam oyi dum nona feni fi na dimo kulo oyi dum burman ji wetti jaaji oyi ha Umar kay bari avina da da adani feni wallahi hulmo oyi den non min kebda to min kundir ci jani wol kundir do makko yaar o to kebdi don oy nyane kon lay borandu usman cheikhou amadou fiyayen oy tijano riwi ndima ma waaj gawal yum warma nyagor dam sabi allah tawari tijani wi gid umar wi gid be kapti be poti darde batu ummi mawda hak ila tebe mon wi di tijani subhanallah subhanallah wa rabbi bon tijani wi gid umme jayor gol Umar wi giddo jodino do ina jogi fetilone kaptina mawbe subhanallah subhanallah Umar ni yara cagal ha yalti bato o wajjikini o teli bangi makko ko woni o wajjikini o teli o yalti bato o yalti bato o dari kanko goto kanko goto bele yontande den han e wajjikini ha yimbe be hakillaaji motte tijani be pade yamiro tijani ko wiyen fobbe man ma bo goto ne wi'e sayyidu alhamdulillah yette sare o burno tajja takkade tijani e gurdam mum o wi'ete ndewnar tijani o sheki yimbe o jetti jugo makko nyappe wawbe wala bur tijani amadou sayyid o tijani artira gilli ma nedda bata e hore mum bata be Umar habde hore mum woni habde kunu mum sa wi yimbe mabbe yobe nangu Umar sabe ngasar sabe keddoro be nangal Umar kadi Umar nangirtaake non sele Umar woppu Umar haw hebi hakkille tijani Umar villa jungo yo fatu gallem batu arti jotti Umar hoti gallem be jeewi sariya mabbe be jojjini sariya nyaa habita wiya sariya wari Umar te Umar wardo sa ko non do woni Umar wadana ko wi tubu ko mbeta giro ko do pular wi non dum ko hadda hadde o nyi fantaki tum o tamantaki tiba o minantaki nagge debbo makko non taki tumde o yinantaki bingel u bantaki mayi do addani Umar wol samba donne soutade faymana sib lon wonti do e lamir julbe to ne kadi ko saldu won hamme sile amanna la warsu go bulal sek anani jarude ma bo arba sali bismillah yewti yimbe be fay sabu jamanu won cokluma ebe cokli ko jewta ta ko kadi bi jewli mo bismillah joni non bandiraabe on kadi ma mabo worbe dido be o hali be woni tijane Amadou Saydou ko bi Amadou Alpha Amadou Saykou Umar jidi yumay baba Alpha Amadou jibini tijane Alpha e lamba Alpha e jodo Alpha e hasimi wu alfa e mayra men dido alfa hasimi wu alfa woni alfa hasimi wu heddi madina munawwar tijani alfa o woni hela hombere wayna jalna foga lekki wintine chate
be mbiyama Abba Tidiane fay oya woni fulo gori hamadi bubu saidu alaji modi mo belal bubu e saidu bubu nyembe jase nyembe sak saka jase on woni nyangiri fulabe on woni ballo bo bokar o wi be mbi mo so nyangi fulbe kolo kango heli funa dogi nate fugeda kango heli gugena dogi nate kallere hawo yeyi sere bobo noko o wiete ko newe ba lobbo so asaman diri be biya fula yebe na be worbo jamtoto no ko mudum men ko joni non demba hamme sile aman nalla warsu bolal kadi bu morowel samba donde Amad Saïdou e Sire Saïdou e Donde Saïdou Donde Saïdou jibini Samba Donde choyri Donde Samba Donde woni bamun Umuro wel Samba Donde be worbe demba hamme sile Amad nalla jantoto no joni non Tidiane Amadou wadi gay Umuro wel Samba Donde bandu fay Umu rowel yeyi to bandum woni lambe julbe to nene dama mesile no way yo do jamanu kaku Tidiane Amad Saïdou o fayta cierno lasal on jia ko jam alwali pullo yettete ko ba farba genar do yete poyta ko jimina ko jimmi dido baba goto hatana yuman sappu yida yuman goto hala ga sagarere yum mum lojo leccel leccel hude tew fabrus def dama nyamata ha worbe hoto no lobe do bebe mayi ani mamalu so do hoto no hanke kunu sey kumar kodda adama sey iliman sey samba demba ali mutar dembal ndiri kon ba jalwel noddi noddi welnde hamallade welen hamallade samamur jalal alfa umar cierno bayla lantor hamme sebe decce botu sawako ilmar gi jaw anda ali jerebi bu mamadou boubou mbiya ko get be ko sinci mamadou boubou ngol bo al barka nyane balmi galle ma fen eli man lewa cierno djibe cierno bokhara suleiman takko daoud samba takko daoud jatul kul bali alfa idriss nyalama kale chaban nay go silama kuntide tepere ko yo wondiri mo ngal sino sa sa wonta man ya worbe mayi pada nanomo do koy noddi do lahle bidum ama Tidiane wane babi do wat koy noddi do wi mo dimo hokki mo wutta watte gafla wutoti man wutide abara sek hege nati wuro dombu sori wuro gilla Allah gawr won gilla Allah gawr won bi ya galli wulundo mi ya firi mi din Allah sibi nafata kam ey gawri goddi do galli wullu wullu ya firi mal nafata nafata do fo mur jogi ko min de ciri Allah yo don jamanu kanko mana Tidiane Amad Saïdou o yeto cerno lasal abbe sile amad Allah mi wi mo wona nyen metan kalid bi dimo de ala tuba ko be kali arabe be kali wuri buli wuri tuba ko mana arabe be bi tuba ko be min nobbe fiji nobbe wona nyen metan kali rimbe de ala oy baba la san ngarmi ko jewana mi hokkuna mi alfa balo bo gokar o yetti janam dum de woni ne de teddungal ko wale hore ba ma ko wale hore ba ko wale hore ma ko ne yo ko no hebi ko toror natal kalma ma fitine suudu so mi hebi ko wette jawwar mi natan ma do jodi kala kalma oy baba la san ko woni jawwar oy jawwar sere be gappandiri ko kange kon wana du ko ko yitere yata hagille yeddata oy ko woni yitere yata hagille yeddata o wi neddo baba yeddudi wonki enay ne kono yitere yata wonki awa holleda biya da dum woni wonki o yi hoddiro yitere yata hoddiro kono awa awa yeddude wortiro enay aduna o yi hakille awa wiere ko dum woni hakille kono hakille yadata hakille ne wodi o yi baba la sanno kebirta dum o mi laaba mana neddo laaba gede jena gede ujunare kono min somi laami jeedidi yoni kam o yol den o mi laaba nofu mi laaba hunuko mi laaba yitere mi laaba jonde mi laaba chomci mi laaba reedu o no kebirtaade o mi woddi to yimbe bakkuuji kewdi ko nedda addante ne gonko ndiyam wa labinde ne sek bakkuuji kewdi yimbe gaddante ne
o jeñon nangi kruso o itti janam o hinam o mi yada nanga ballo bo jungo ma mi yada woppa ballo hakke dum hawnaade tijjani en yidi nangirde ballo buni wop wi mo ciernala san bon mi nanga alfa ballo bo mi woppalu o ko Allah hollumi ko kala ma mi o so wadi mi hokkima gedde tattatejid jaw tati gurdi mo hokkima tati mayida wolle no mo hokkima pucci sap mo hokkuma babbi sap mi hokkuma nay sap mi hokkuma men kelle sap kangi dum won jawdi mayida ndewo halde say makko gayni ndewo wiimu so dum wadi o wiimo mi yi ada nangi balo bo ha goppuda mi yi ada woppi ba mi yi ada nangi balo bo jungu makan gi ma ada woppi balo o wiimo hollu dum wonirta o yino dum wonirta o ko Allah hollimi ko kul kalam ma o yi so dum wadi no mi nangi balo bo jungal mi hokkima jawde jawdele sap gurde mi hokkima sapoji tati gurde mi hokkima gede sap mayde mi hokkama pucci sap mi hokkuma nay sap mi hokkuma babbi sap mi hokkuma mekkele sap kangi ci jani fati banjiga o tafi koyngal kon ujuna sappu di mang di madina madi faw ko mo yidi ko baro neli be nelabe fo ngaddani ba lombo hanga dino yahani hore makko kambe ngoni habbe ngoni bibbe habbe eh di madi makko baddi o raw fandi sakanya o habbiti pucci o jeeyu bo woyi nulde o yi jahanami der wurto biya amiru sakanya labda sakanya min tijani amar seydi dawani min nani nakam yan yan tungi en yan tema ko non fulbe biyanno nagge yan te mbaldi yontere lewru yitaama wete ko yan tungi so woné mbaldi ha jibini bo yidon wi'e yan yan tungi yiddi wiide lamba kefero ballo bo woni don ha dañi koygal kun o wi mo nagam yan yan tungi nenay nderma fulbe kedo de ballo bo bokkar mana en kanko tijana amadu nun lar makko yetti addi talkundo hokki lamba kefero amir saka ni lula ni balo ni wawa jangu talkino ni jangu ni tal o janga ni lamno kefero no ti balo ti jana amadu haliri ni o yi joni non o yi bacho miya o yi matko kanga o yi ala hanga ko yi kom wai dum o nata do o nangu ma o nanga o yi joni non o yi dacho mi fere miya amir saka ni vi balo bo yata balo bo yi yata be podundiri oy ballo boy nam oy kulnuda ay juude tijjan ko yetti may juudam o yollum oy han kulda ko tijjan nam dem warma oy sa yalti wuro go tijjané warani min waré bambara nanta moli mamam kaguran ko be kartan ko be maslan ko e jawaran ko be nana tijjané warani ma benni mo nanata ke leedi min nana ni ko labdo bom ranki o haali ko tijjané wi ne ya ah ballo bo wi ne ya wi ne frene ya ey o wi mo o yaata parce que o wawa wadde o mo wawi oy kanko yaan lamdo wimo nane taake bambar nana moli mamami tijjane warani mi warani ma yehi nanta dum ko gacca ha ka guran ko be kartan ko be maslan ko be jawaran ko ni kidi farba sallim wi mas neddo fasna ke gedde didi firtata hay hunde aduna o fasno ko jogiraa subhanahu wa ta'ala dina makko mi wadata dum den Allah winna nem bakkat o fasno yimbe be mi wadata dum den mi nanene ko boni walla somi wadi dum ma kariyan nan mi welto on dum tata haji aduna e kay ala ko firte aduna dum woni kulde Allah e hirsudi yimbe go toy poy wi cerdo balo nafludi nyalla o nafdo wete cerdo Khalid Boutan ay mawdi hirde ma jama burni mo eltedi mo libam toy koy woyi debbo pullo mo luba kange muñan ciirgi mbewdu daani kange kalis futata ke jattata ke fiira ka yogul dara ka kun fidire fudden bo mi yete la budde bari pullo bari koy woyi o debbo pullo kono dañi dono non afubi afu afubi kodda asalli e wono jaman kanko tijjan amad saydu lamdo kefero wi ballo bo no mbi mami ni ballo bo wi e basham ye kanyum ne wadde gandal mu e fere hakkille mu nyaagi Allah jabani wadde tuba baño lafa baño wutte baño pade dogo daro ene mbiya pade laral wari nder jamma mo hala mo sin kore holto mawdo odo kon woni holto mawdo odo kon woni holto mawdo odo kon woni ko Allah hokkino tijjane sappo yidi demgal ene nder kodu makko be nandirta mawdo mo sin ki yalti nder yimbe wi tijjane odi hala ko demgal abi o yi falam
biyam ko jewat o diyam man ko jewata mawdu o mawdu ko mon diyam o wi tijano jewar faato bismillah o baba ko jewata o nantino o biyam so Allah itti lam yo ummi be gandu ko Allah itti so Allah jojjini lam jodi be kadi yo gandu ko Allah jojjini hakkile tijani yari Allah itti lam ma sin jojjini lam fuuta tijani wallahi o mawdu haali gonga baba ko dilorda o wi puccam ne majji bodi lo pucci tijani Allah halni mo gonga dilawni heewi sanjaare yo Allah holli tijani wi buudu men lukluk dini keddi non bi keddo ngadde be ngadde woy mawdo nda yalla woni nibi mbiyata beñe joyi tey on nangudire tijani jungo be calmundiri tijani rewni mo gite ha bo yemi mana wi Allahu akbar mi tijani ko dun won o yodene nande ballo bu jabbal mi tijani on tamen da yide ballo bodo yakka saka ganda jabbal woy nyade konna e borande Ousmane Cheikh Ahmed Fia yani mi yibalo bo telle pucci mum o suutu Ousmane Cheikh Ahmed o rutti do men mi yidam o yamba do men mi yidam rutti kono nande jabbal mak balo bo mana te balo bo bam ko nga o yetto ilando kefero fadjundi ti jani gasiam o salmini kam mi salmini mo godo windamo talku mi fenanani mo kongu tati min kaldi mi wi mo sallay tilla machina allah tilla mo yummi be ngandu allah tim jodi be yo ngandu allah jodi ndum o wi ko jirto bi puccam majji wallahi o wi tijani hono jam fo cerna ma hokku dum ko kaldun don ko ko allah holluno ma ko wirno holluno ma ko wadi anangiri kam jungu ma ho pri kam jungu mi wona mawdo mo singal de demgal jangal watane le su janal ko mi ballo barno e ma jangu mbida yo allah hollit sallo lutti puccam di nafata mi da jawdi ma de na nyamta jawdi gadi mo gudi ma lukuluki nen lamde kefero benne ma do ndukunu da mi den nen lamde kefero min mi wawa talki mon di kum na jogi talkura oyti chati chaydo wadi habbere oyti baaji barkeje wadi habbere oyti chati gumo wadi habbere oyti chati jadabi wadi habbere ko hali ko dum fitata hokkinu laado nabi talkur ndu e mana e talkur kefero wari hata ballo bu duuro ngoga o tay tijani amadu duuro ngoga o tay tijani gadu wuro ga o salmini tijani salmiti amu jogi kaddal masin tijani ando jeya kay mu o hokki dum talkur ndu so talkur o jojini mana ledde de tijani jeli wi babam say kumar daccani dabara nangata sikki ko dabare waddi sikki ledde de tigge ledde de ko dabare ko dabare tijani wi sayyid alhamdulillah fitil ma lo felli yo yo worbe torto les ledde ngara noto kabaru danyam gor foto wadno jippundi mum mana worbe be noti talkundu sawta janga ko ballo bali mi fenanani ma kongu tadi kaldude mi wona mawdo mo sinki hande dem gal jangal watta ne de si janan mi wi ma kongudi tati allah itti lam ummi be yo ngal ko allah itti dum joodi be yo ngal ko allah joodi dum mi da ko jilto mbi man ko cham majji ko gonga dandi ko dar tan mi da buudi ma lukuluki ne dan nyamta joodi gadi mo ti jani yon nani de biya o mi wi non hanki ko ballo bari do jettudo be tukki ti jani heddi be go o yi dum do de woni o ko lamde kefero wi no ma talkuru o ko dum firti o wi ma cey ki amu toyi so neɗɗo naati leydi makko ndi kanko jiimata yo o wi ma jadabi ki amu haaɗi so neɗɗo naati leydi ndi fitino naati mum ɗanotako o wi ma guumi ki amu ñaari neɗɗo sore guumi ne heñi mana wutti mum loggoto sa sore leydi makko ya loggoto e makko o wi ma jad mana baaji barkeji ɗi ko ɓoggo jogi so neɗɗo naati leydi makko ndi fitino ko habbat ɗum tijani noddi yimɓe mum ɓe holno jiiɗon e golle ɗe cerna lasan waynini en ko wino ko waɗi joni en janata mabbe tan walla en dittu mbayno cerna lasan yimbe pecci pecci tati be mbi tijani peji kewde golle kulo redu tan kambe den be mbi tijani dittu den cerna lasan dañe ko dañi be mbi ala tijani udden kefero hay lebbi jeego mbele mana adem burabe dole tijani wi be ko min argi on so dañi bakkat min defi annabi sallallahu alaihi wasallam wi no fere nde fewji de yimbe goni buri fere wotere nde fewji fewi ngare duttude dimadi kabba pati banyu gara o wi yimbe makko be balle kam halde be mitti jani won dum o wi cerno la san mi nula namu o waray der bato mi andinam ko allah hulno mo ko wadi walla mi had galle makko mi halno yam mitti jani fitani ni yidi wule nula cerno la san ha ara der galle kolla dum ko allah hulno ko wadi ɓe jooɗi balɗe tati pofti onulan ceerno alasan
ciarna la san ari mana wetna jodi ene digani Allah en wayno ciarna Mamadou Belli wayni wi ma sana jogi kalis ma da narti inde Allah yewta ko ciarna bandu Mamadou Belli wayni to sori wonno saadi inde Allah da narti mana saadi kalima da narti ciarna tay ko ngal tuugo mi soti rutta Allah jabaaki do so tawi no ko faraaji jidda tan tamal jama chakoda so tawi mana jidda ko inde daraja dowla ko ka ñeño ngara kala jidi haa inde ma mabo jonta do chagal ne garda ha do de bid andi yibbe be jama noone domde ma kono midjaaji meede di ngasi eden gandina Saydou Yagoubo Mamadou Oumar Abdoul Kawel wonti gondi tanum Abdourahmane Ibra Kodde Hanali Manali Joli Ardo Ngeme Saydou Kan yonta mana awlu be be bi basal porti dumen pelente e ñeñ be be bi mi non yobe nangi a woka so neddo nangi ma woka tay ko basal porti dum pelente de wad non wirgo ma de yaaji farba sali so neddo are makko dama di am pan so pantan dum Allah hoddiraaji jonde jodaane fo njurenda aane wondibe ma e bande en e wor madina la heedi arno yewtide modon ko farba salli mo ngandu don ina wonde gourmel songa jaara ciernu potti bum odon jogi e wite tiafdo demba me silay aman nalla warsugo bulal yo Allah hokku en kadi yide dimanche paado so haaji do Allah amin jogi masingaaji di non technicien supérieur tafa cham ina wonde el hadi malik équipe des es yeter Allah dimanche paado so haaji do Allah rewbe awlube ma gartu kadi kucci day modon do gonden do min salmini salminbe be fo e namno tobe be fo ko wayno Abdoulaye Houle Dieyna Moutar Abdoul Fate Sadio Seydou Souki Alili Bana Birom to Mal Walidi Galat do gedi wo te champion ba o woni lamdo mo yi woni kadi gon yol dabbo mo diwata yo Allah hokku en yide dimanche paado so haaji do Allah wonon bandiraabe bamako ko nele mon e telephone ngaji mon fo min beltima hen min calmini kala gondo ton jaaram farba ngena yo Allah hokku en yide dimanche demba me sile aman Allah Allah jaarama jaarama mbiɗa andi yimɓe ɓeene ɗum ɗumɗuma eɓe jinno yiide ma mana eɓe jiɓe ɓayri nande dande ma oɗo dimanche ɓe nani dande ma ɓe jiɓe jiima e ayawo he beltima kadi eɗen ɓeydo weltinade aduna o heɗotoɓe jamma ñalawma eɗen ɓeydo weltinade tanu Mamadou Ali Djelia darnuɗo oɗo galle ha Foutankoɓe sa fo dimanche ina daña ko ɓetuɗo kañum ji gandu Foutankoɓe eyyi kadi ko noon foti waade so tawi neɗɗo tawi ko woni ko woni ko ɗoni ko ɗoni ko foti ko dañde barke kadi yiiye Foutan hagal mi Cheikh Oumar wino Allah hokki mamako kala gonɗo e kunu makko so daari hoore mum andi leeɓi hoore mum no foti demba me silay sa yeehi min calmini debbo wuro Koli mato tanu mato min debbo ñeño e debbo ñeño min calmini galle ma fof kono min calmini debbo wuro Koli o ya ko sisa wadde koy ako jiminna ko jiminde do mbawa goto hattanani yuman sappo yida yuman goto ala ko sagare rewi mum lojo bawda haw sanga wada namdo duubi chapantade duubi jeedi do anda juddo anda dabbo mi ngara ko be laade be jaata ko be laade do mbiyata nuku ya ba biri biri ya o tuglel keccel lamdo waddi mam do mbiyata lacci hudo tew fabulu defda ma nyaamata koy nyaami worbe de to hada nano be do be goni be mayi ani mam Cheikh Oumar Kodda Adama Silman Sire Samba Demba Al Moutar ko nyaloma tagam bere ci jani amadou ko banje gara ama lamir julbe may kulki leydi nigeria muntu ga Cheikh Oumar nyoro mangu aha Cheikh Oumar ko lambeedu
Bashir Cheikh Oumar ne li lokko ja Nour Cheikh Oumar gori Day Cheikh Oumar gori Oumar Wel Samba donne digi sire Samamour Jalal talata mayil Alpha Idriss ñane gaari nané Samamour Jalal talata mayil botol sabha ko ne len li kanjari chamal somgum Ali Bagal da sawñe le pul li kali bawdi makko gon nodo ama sampole luwadu leydi ñoro Ali Bul Ndiaye ne leli dos leydi Niger wadde ko tanano mo do kono sababa dum nante non ma moji bi jiye farba ngenar so yimbe be jewni kam jaari bangema so ngey bangema tam mi jita tam sek si ñane pilata da mana farba ngenar nde lomtade ma lefur bama a hali kongol a jamfaki futa korbe mbida so Allah jabi ma do ngawlaagu haata futi yebde do ngawlaagu haada so jodi kay wona ngawlaagu tan dawda a do wi ñe ñaga do ngawlaagu al ñuy kala lay do an non min biyan ma ko ya jubbalde won non a garana ak hore ma hala tebe do be fof ngadi ma ko jibide de budani ma yoltede ko be kawno ko mbadi tan kawruda ka way sek gije ma Bayful gay fay bima so gorko wi